Jaka debbo ko maa tun o jogoo ɗii jikkuuji. Debbo no haani jaɓude wonde debbo, o annda kanko wanaa yo ɗoftor moodi makko, sabu moodi makko no waɗande mo conditionji ɗin fow. Ko yo ɗoftor sabu Alla tagii mo, waɗii mo debbo ko o ɗoftotooɗo tun. Woni ko oo gorko ɗo o wondi yo. Woni arsike makko lanni e juuɗe on ɗon gorko goo ƴetti mo yo. Kanko ko o ɗoftotooɗo tun. Taa himo jogii ɗum ka anniye makko. So o jogike oo décision ɗo, o jogike ɗoo iimaanu ɗo, o tampata. Ko waɗi non kanko haray himo anndi ko o ɗoftotooɗo tun, ko o yamirteeɗo tun, ko o haanuɗo deƴƴude, ko o haanuɗo deeƴude, ko o haanuɗo ne'aade, ko o haanuɗo newaade. O annda conditionji makko ɗin, o daroo ɗon. Hara a wi'aali an a ɗoftoto moodi maa ka mbalndi sabu himo waɗande ma ko faalɗaa ko. Ñande o waɗanaali ma ko faalaɗaa ko wo, si Alla jaɓi nden ñande so o ɗaɓɓii ma mbalndi o heɓataa ma. Haray feewaali. Haray feewaali. Ko waɗi non haray an ko coggu ko o won maa waɗande ko wonɗaa mo yoɓude. Wanaa rôle maa on wonɗaa suude. Wanaa rôle maa on wonɗaa suude. Gorko kadi, wanaa yaa wii a dankoray debbo maa on fii an himo ɗofti ma. Parce que ko an imminoo, watti paɗal maa, yehi haa ka mawɓe makko, wiiɗaa hiɗa faalaa. Ɓe lanndi ma si ɗa waawi, wiiɗaa hii. Ɓe lanndi ma suudu e suntuure jonnuɗaa. Ɗon wanaa yo ar ka maa wi'a ɓay o ɗoftaaki ma a waɗantaa mo ko o faalaa ko. Haray a wonaali ka gorko moƴƴo haani wonde ɗon. Sabu ko an toroyi addi wi'i no waawi. Conditionji ko haanuɗaa waɗde kon, waɗan mo ɗi haa ɗi timma. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala waawaa faamude tun, ko o nanngitiray ma an gorko on, ko haqqeeji ɗi duwaɗaa waɗande debbo, maanaa haqqeeji debbo fawiiɗi ma ronkuɗaa waɗde ɗi. O nanngitiroytaa ma haqqeeji maa ɗi debbo on sali ma waɗande ɗi. An kadi debbo anndaa haqqeeji maa e dow moodi maa, si o waɗaali ɗi, Alla nanngitirtaa ma ɗum. Alla ko nanngitiroy ma ko haqqeeji moodi maa fawiiɗi ma ronkuɗaa waɗde ɗi. Waɗi non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en wondema debbo, si tawii woni moodi makko ɗaɓɓirii mo yo ar ka mbalndi makko jemma o salike, o wi'i malaa'ika e kala ko woni ka hoore leydi ɗo waalay huɗude o debbo ɗo haa weeta. Ɗum non ko fota wattaneede yilla ni, musiɓɓe. Banndiraaɓe, waawon faamude, gooto fof no jogii haqqeeji muuɗum. Ammaa ko no timminira haqqeeji moodi maa ɗin. Haqqeeji maa ɗin telen e makko, wuri wata a maafo. Si tawii o yejjito, anndintin mo. Wata a mawnintino, wi'a a wowlataa maa a torotaako dey. Anndintin mo. Kono non maafo an fii haqqeeji makko fawiiɗi ma ɗin. Ɗo, si tawii ɗum ɗo woni tun Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o yi'ay jooni, daali ka Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, in daali ka Qur'aanul Kariim, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Si tawii wonirii nii tun, o yi'ay jooni sanso. Si tawii rewɓe meɗen ɓen, ɓe jaɓii wonde ka nder cuuɗi, ɓe ne'a ɓiɓɓe ɓen, ɓe suwa rooluuji ɗi ɓe haani suude ɗin ka nder cuuɗi, worɓe ɓen wonii ka yaasi, ɓe waɗii ko ɓe haani waɗde kon, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala sansay ngurndan meɗen ɗan jooni. Kono si tawii sonnaajo, an ko si anndintintaa moodi maa tun, ko si tawii haray TV5 rewii ɗon accii kaydi, wi'a, "Ha, awa dey ɓeya rewii ɗo, haray Alhajji ɓe accuno ɗo kaydi ndin, haray si yoɓaaka dey ɓe kambii, haray kuppete." Awa ko ɗum ɗon maa pimma wata kuppe. Walla piiji ko woni ko anndanɗaa hoore maa ko naftortaa kon tun, an ko ɗum ɗon woni haaju maa. Si dépense manki ko piiro. Kono non a janngaali darsu diine, a ño'anaaka jilbaab, a faaminaaka Islaam, an ɗum ɗo sonkintaama e moodi maa, haray wattan yilla dey. Ko waɗi non aduna ko ko rentuɗen ɗo, musiɓɓe julɓe, duumotaako. Sinno duumotono enen ɗo en heɓataano. Ko waɗi woodiino arɓe ka aduna ɗo acci en enen. Ɗum non duumataako jaka. Gooto fof gooto ko saa'i mum ɗon, si tawii feƴƴi tun, haray feƴƴi. Ko ɗum annduɓe ɓe wi'i, wo aduna ko lowe tati. A jibinte ara ka aduna ɗo, tawa lowre goo remanooma haa gasi, no heddii ɗiɗi. Ko wakkiliɗaa fof an kadi ko wootere remata. Ko tinniɗaa o, ko wi'ɗaa hiɗa reere ɗi maa hiɗa wakkili o, a accay ɗo wootere nde remaaka. Ɗum non, ɗum ɗo koko fota taskeede. Gooto fof gooto yo wakkilo daranoo haqqeeji muuɗum ɗin. Wata ndaaru an ko lannata kon tun jokkaa ɗum. En wowliino ɗo e yewtere meɗen wondema en wi'aali ko TV5 maa télévision, en wi'aali no harmi. Télévision ko laɓi ki anndanɗaa hoore maa ko mbelɗe ɗiɗi. Si tawii a hettirii ka dagii ɗon dagoo moƴƴa haa feewa. Si tawii a nowri ka harmi ɗon harma kañum kadi ñaama yorto e hecco. Ko waɗi noon si tawii ko Islaamu janngintee ton, ko fii diina haaletee ton, an a jooɗoto 220 ɗo, ko wattata, ko watta Lagine, ko watta Senegaal, ko watta haa e leyɗe Erop ɗen, an a yi'ataa, a anndaa ko honno Islaamu on développirde ton. Allah arsikii ma télévision, jooni hiɗa ndaarde yi'a ko honno julɓe ɓen tinnori. Ko nii hajjirtee, ko nii juulirtee, ko ɗum wonaa holleede. Masha Allah, ko nafoore moolanaande wonande julɓe ɓe. Kono si tawii tun ka télévision ko modèle ji ɗi anndanɗaa hoore maa ko neɗɗo waawataa ɗi ndaarude, ko ɗum holleteeɗo. Ko zina holletee nder ton. Ka anndanɗaa hoore maa ko ɓurondiral fii aduna tun holletee. Waawaa anndude tammo ƴettuɗaa, jooɗiɗaa, hiɗa ndaarude ɗum ɗoo, oo ɗoo tan wonaa baraaji, wonaa moƴƴere ruttata e hoore maa yawmal qiyaama. Waawaa anndude oo tan ɗoo yawmal qiyaama a jooɗoto yeeso Joomiraawo maa, daroyoɗaa yeeso Joomiraawo, ninsa. Ko waɗi noon kala waktu feƴƴirɗo neɗɗo, tawi a jantaaki e Allah, alaa ko waɗɗaa fii Allah e nder waktu on, yawmal qiyaama o wontoyay ninse e hoore mum. Hiɗen mari heen seede laaɓuɗo. Ndaaree neɗɗo sino naatde e nder hurgo jooni. Si hiɗa naatude, attoɗaa naadaa koyngal maa nanal ngal, tawa adii a hewde ɗon a wi'ino, "Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith." Mi moolo ma Allah e saytaaneeji gori e dey. Naadaa nanal maa ngal naata. Fii honɗum wi'irɗaa ɗum? Ko waɗi ka nder duusu ton ko seytaane woni ton. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe, no harminaa nde neɗɗo haalata e nder hurgo. Ɗum kadi rentoɗen ɗum moƴƴa. Goɗɗo tawi ɗo lootagol jooni, téléphone sona tun, sa rentaaki, wi'a, "Kaari, jam kaari." O wi'a ma, "Naa ka hurgo, ƴettanan ɗon, miɗo lootaade, maa miɗo arde." Koko harmini, ɗum wattaake. Ko waɗi nun, ka nder hurgo ton, malaa'ika jokkataa on tigi. Te Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala no immini malaa'ikaaɓe no jokki en fii ndaarugol golleeji meɗen ɗin. Bi dalil, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala inni, "Inna alaykum la haafidin, kiraaman kaatibin, ya'lamuuna ma taf'alun." Allah wi'i no dow mooɗon, onon ɓee ɓiɓɓe Aadama, enen ɗoo fof gooto kala e meɗen no jokki mo. Tedduɓe winndooɓe, maanaa winndooɓe tedduɓe ɓe tooñataa. Te hiɓe anndi ko golleten kon kañum kadi. Ko ɓe yamiraa kon kadi ko ɗum ɓe watta. Ɗum non, gooto fof e meɗen yo anndu no wondi e ɓee malaa'ikaaɓe. Ɓee ɗoo ko nokkeeli seeɗa accanta bani Aadama heɗɗaango. Ka neɗɗo naati ka nder hurgo, malaa'ika huccay to, pottoo, helana mo yiitere. Hay ka kañum ndaarataa awra goɗɗo, ndaarataa ndaarugol awra neɗɗo, hiɓe harmini ɗum. Ɓe ndaarataa, ɓe ubbinoo to. Ɗum non, si tawii a wowlii hiɗa lootaade, maa hiɗa ɓorti alaa ɓiɗa ka nder hurgo, maa hiɗa yehi ka nder duusu, a wowlii, ɓe sikkay a gaynii. Ko waɗi Joomiraawo no yamiri ɓe kala konngol ngol wowluɗaa ko ɓe winndi. Ɓe ɓantoo, si ɓe yi'ii awra maa on tun, ɓe huɗete. Ɓee ɗoo le, si huɗii neɗɗo tun, kuddu ndin jaaboto. Ko waɗi kamɓe ɓe ñaamataa ko luubaa musiba. Ɗum non, neɗɗo ko formellement interdit haalugol e nder hurgo. Woni ko gorko, woni ko debbo. Nde hiɗa yalta, sa gaynii huntude haaju maa, foti ko hurgo njano maa ko tosoo ko, foti a loototono tun woni. Nde hiɗa yalta, koyngal maa ñaamal attotoɗaa yaltinde. Wi'a honɗum? Wi'a ghufranaka, wi'a yaafuyee maa. Allah, mi ɗaɓɓirii ma yaafuyee. Est-ce que a tooñii Allah? A tooñaali Allah. Kono ko honto fotuɗen wattande yilla? Ko kun tan hun kun wonɗaa ka nder hurgo hiɗa lootaade. Hiɗa haɗaa wowlugol nder ton, hiɗa haɗaa jantagol innde Allah, ɓay ko seytaane woni nder ton. O tan ɗoo, si ko miniti 2, si ko miniti 3, ko miniti 5 waɗɗaa ton, a jantaaki innde Allah. Ko oo ɗoo tammo waɗɗaa, a jantaaki innde Allah, ka yaltugol ɗoo, toroɗaa Joomiraawo, a torike mo yaafuyee ko waɗɗaa ɗin leerji. Yo yaafano mo ko o jantaaki innde makko e nder ɗi minitaaji 2. Ko honɗum annduɗon e neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa jooɗike ñallal fof jantaaki innde Allah, walla e nder ngurndan mum fof hara jantaaki innde Allah? Ganndal, ɓe wi'i woɗɗaa wirni, a taskoto. Miniti 2 naata waɗaa ka hurgo. Yaltaa wi'aa, "Allah, mi torike ma yaafuyee. Yaafano lan, ko mi waɗi minitaaji 2 mi jantaaki innde maa." Jooni an huɓɓinaa télévision jeeso maa, ndaaraa amooɓe ɗoo, haa 1 heure du matin. Walla ndaara waɗooɓe ɗo miis no ɓoori haa laaɓi, haa 1 heure du matin. Kala no émission on juutiri a haaɓata. Pellet a jantata ko ɗo innde Allah. Ndaara non minitaaji 2 ɗi waɗɗaa ka duusu ɗin, a yalta tun wi'ɗaa, "Allah, mi torike ma, yaa yaafano lan. Ko mi waɗi miniti 2 mi jantaaki innde makko." Musidɓe julɓe, taskoɗen ɗo, ndaaren. Islaamu ko wi'aa ko wanaa ka haala, ko maa gollitira. Seeɗa ko annduɗaa ko wanaa yaa yo wi'a ɓay min mi anndaa buy, mi alaa gollitirde haa mi annda buy. Gooto fow ko ber ko o anndi kon o gollata, ko ɗum o yoɓete. Ko ber ko o anndi o welsindi kon kadi ko ɗum o nanngiroyte. Ɗum non, musidɓe julɓe, yo Allah arsuku en faamude, yo Allah arsuku en heɓude cuucal gollitiren seeɗa ko annduɗen ko. Ɗum non needi ɓeynguureeji meɗen e juuɗe sonnaaɓe meɗen ɓen. Musidɓe julɓe, annden kadi hiɗen welsindi huunde wootere nde anndanɗaa hoore maa ndee ɗoo ko nde haanaa welsindaade. Ko waɗi non en fow en heɓay satteende. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala no jonni en téléphone. Honɗum woni on téléphone? Ko nde julde nde juulete. Ko on ɗoo woni téléphone hakkunde jiyaaɗo on e Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Bi dalil, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ida waqafa al-abdu bayna yaday Illahi wa rafa'a yadayhi qailan, 'Allahu akbar,' nasaba Allahu wajhahu ilayhi. Ida iltafata al-abdu yaminan aw shimalan yaqulu lahu Rabbul izzati, 'Ya abdi, ahunaka man huwa afdalu minni hatta tanzura ilayhi wa tada'ani?'" Wo si tawi jiyaaɗo darike yeeso Joomiraawo, ɓanti juuɗe mum ɗe, wi'i, "Allahu akbar," Allah yilta yeeso mum on tan, fewtina e jiyaaɗo on, ndaara mo. Si tawi an e welsindaare ma, anngal faamugol ma, qiimatu ko wonɗaa waɗde kon, teddungal julde e considération julde ka Joomiraawo subhaanahu wa ta'ala, a faamaali ɗum haa a yeƴƴitori nano ma ñaamo ka nder julde ma. Ɓay a yi'ay woɓɓe e men no juula, hara no sooda liƴƴi, woɓɓe e men no juula, no ŋaañoo, no moƴƴintina dolokkaaji, no waɗa mouvementji, no ŋaañoo. Ɗum ɗo fof no waɗa ka julde meɗen. So yii mi sooda liƴƴi, mi yi'ii mi. Goɗɗo no juulude, yeewo liƴƴi ar rewi yeeso makko, himo woowi mo soodande, o waɗi mo ni, on ari, o ɓaaƴi. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala inni o, "Khalaqal insana wa allamahul bayan." Allah a tagi neɗɗo on, o anndinii mo kadi ko honno feññinirte piiji ɗin. Hara a haalaali, kono feññinaa ko faalɗaa. O yardi e paaniwal liƴƴi ngal, o waɗi mo ni. On ari dari himo juulde, o ƴetti lingi tosoki, o waɗi mo ni. O anndi wonaa ngin non, o wallini ngin non, o ƴetti njani, oya waɗi mo ni. O ambali ngi haa moƴƴi, o wallini ɗon, o kontini yaadu makko. O artoyi, o arani mbuuɗi makko ɗi. Musidɓe, est-ce que oɗo soodaali no juulude? Allah wi'i, "Khalaqal insana wa allamahul bayan." No woodi piiji ɗi yewtata tawa a haaliraali hunnduko ma. Ɗum no, musidɓe julɓe, anngal fonkugol meɗen julde, ndaaren julde, ɓee sahaabaaɓe ɓe yewtuɗen fii mum ɗo, ɓee ɗo ko haa honto julde wonannooɓe défense, julde wonannooɓe hoolaare, julde wonannooɓe deeƴere. Neɗɗo gooto ko njulaajo wonnooɗo yiilaade hakkunde Makka e Basora, woni Irak. Ñande goo o ƴetti marchandise makko, o yehi Makka, o yehi Irak, o yeeyoyi haa o gayni, o soodi neldaari ɓiɓɓe maɓɓe e njooɓa makko ka laawol, o waɗɗi puccu makko, o fokkiti artugol. On tuma tawi oto alaa, avion alaa. Himo yaha e puccu makko, yehi haa tummbere jemma. Jemma no niɓɓiti. O ari haa e nokkuure tun, tawi banndiiru no sakkinoo, no ƴawi e leggal ka takko laawol. No o hewtirnoo ɗon, oya hoccii ka leggal, tikkii ka leydi yeeso makko, darii. O wi'i, "Mi warete. La aqtulannak." O wi'i, "Mi warete tun." Oya wi'i, "Fii honɗum warirtaa mi? Mi tooñaali ma, mi yennaa ma, mi wi'aali ma hay e huunde. Ko honɗum warirtaa mi?" Oya wi'i, "Wurin wata a eɓɓu posugol question walla hula, a daɗataa. Kono non suɓo ko honɗum e mayde faalaɗaa wareede." Tawi himo jogii laɓi, himo jogii finkaari, himo jogii ndagaaje, himo jogii kaafa. O wi'i, "Kala ko faalaɗaa ɗo. Si ko ndagawal faalaɗaa mi tufire, si ko finkaari faalaɗaa mi soppire, si tawii kañum kadi ko teenirde faalaɗaa mi soppire, maa ko laɓi mi tufire. Kala ko faalaɗaa, kono a hisataa." Oya wi'i, "Mi torike ma, jaɓu kala marchandise ko mi jogii e hoore. Jaɓu puccu an ngun, Portan conci an ndin, accanaa mi lincun ko mi suuɗira awra an on. Ko waɗi miɗo mari paykoy ka suudu habbii koy artugol an ngol. Wata waran. Fii honɗum waranta? Oya wi'i mo a hisata. Ɗum non jiyaaɗo Allah o wi'i mo, tawde wonii ko non woniri, mi hisataa, miɗo tori ma newnanan mi golle huunde wootere. Oya wi'i mo, wowlu huunde nde. O wi'i, miɗo tori ma ɗo yo mi maayu, ɗo ya waran, newnanan mi juula darɗe ɗiɗi. Ɓanndirdu wi'i mo, laka dalik, mi newnanii ma juul. Siɗa faalaa juula yaa weeta, kono a hisataa. Ndaaren ɗo, julde ko honɗum nafata? Jiyaaɗo Allah on fewti funnaange. O towni juuɗe makko ɗen, o wi'i, "Allahu akbar." O juuli darɗe ɗiɗi, ka darnde sakkitorde. Ɓay o yehi sujuud, o noddi Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, o lansi numéro téléphone o. Heɗitee numéro mo o waɗi o, mo o composé o. O wi'i, "Ya Wadud, ya Wadud, ya Zal Batshi Shadid, ya Fa'alu lima yurid, ya man mala'a nurahu arkana arshih, ya Zal Batshi Shadid, ya Mughithu aghithni, ya Mughithu aghithni, ya Mughithu aghithni." Laabi tati, o sallam. O wi'i, "Ko an yo giɗo an, ko an yo hooloraaɗo an, ko an wawɗo faabaade maafiiɗo si tawii noddii ma. Ko an hebbinɗo arsi muuɗum on, annoora muuɗum on, ko an jon nanngande sattunde, ko an wawɗo faabaade maafiiɗo, faabolan, faabolan yo wawɗo faabaade, faabolan yo wawɗo faabaade, faabolan yo wawɗo faabaade." O salmi. Nde o salminoo, o yeƴƴitori ka ñaamo makko, o yi'i neɗɗo no darii, o meeɗaa yiide darnde neɗɗo no fota e on. Tawi on no jogii kaafa no darii, kaafa kan no jalba. On ari wi'i mo, "Assalaamu aleykum ya Abdallah." Oɗo, o wi'i mo, "Assalaamu aleyka ya Abdallah." Jiyaaɗo Allah o hakke ko o welti. O waawaali hay salmitaade, o wi'i mo, "Man ant? Ko an woni hombo?" Jippiiɗo ɗon on mo o yi'i, gorko mo o yi'i on, o wi'i o, "A tadri man ana?" O wi'i, "Hiɗa anndi ko min woni hombo?" O wi'i, "Ooho." O inni mo, "Ana ahadu malaa'ikati samaa'i rabi'a." O wi'i, "Min dey ko mi gooto e malaa'ikaaɓe wonɓe ka kammu nayaɓo. Lamma qulta ma qulta fi salatik, nde haaluɗaa ko haaluɗaa kon ka julde maa naane, bajjati samawati wa man fiha lillahi rabbil alamin. Kullu wahidin min malaikati samai rabi'a yatlubu min Allahi an ya'dhana lahu bin nuzuli li himayatik, fa azina Allahu liya ana." O wi'i, nde haalunoɗaa ko haaluɗaa kon naane ka julde maaɗa, o wi'i, kammu nayaɓo on dilli. Malaa'ikaaji wonnooɗi ton ɗin fow, gooto kala tawi no ɗaɓɓira Joomiraawo subhaanahu wa ta'ala yo newnan ɗum sabu haa jippoo dandugol ma. O wi'i, Allah newnanin min min. O wi'i julde. O wi'i numéro téléphone. Julde hakkunde jiyaaɗo e Joomiraawo subhaanahu wa ta'ala. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i ko julde nden, ko ɗum woni amaana neɗɗo, ko ɗum woni kala ko ɗaɓɓetee e neɗɗo. Ko ɗum waɗi si tawii neɗɗo no juulude, himo haani connitude julde nden haqqeeji mayre on. Ko waɗi non, si tawii himo anndi ko o woni janngude kon, haray ko Alla o woni yewtidude. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, "Rewru Alla wa si tawii hiɗa renti mo." Ko waɗi non, si tawii an a rentaa mo, anndu kanko himo rentu ma. Maanaa, so a heɓaali iimaano daragol haa wa'ana ma wa si hiɗa renti Alla yeeso ma, kono eto awa heɓa iimaano anndugol bete awa Alla no rentu ma, himo nande ko wonɗaa haalde ko. Si tawii a anndii ɗum ɗoo, a anndii teddungal ndee julde. Julde ko rendez-vous hakkunde maa an juuloowo on e Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Laabi jowi e nder 24 heures on juulata. Si a arii, ala sabilil misal, a juulii subaka. A darike yeeso Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Nde hiɗa jannga Faatiha, a yettii Alla, alhamdulillahi rabbil alamin. Wi'a, "Mi yettii Alla jeyɗo nde winndere." Ko waɗi honɗum haanɗaa mo yettude? A ɗaanike jemma, si mo faalano o ƴettitayno wonkii maa kin. Heewii ɗo haaliiɓe kiikiiɗe tawa bimbi tawaali. An non a fini, tawi hiɗa waawi kadi, a immike, a salligike, a darike e hoore koyɗe maa, a darike hiɗa juulude. Yetta Allah e dow ɗum ɗo, anndaa ko neema o suɓike ma e dow heddiiɓe. Ko waɗi non heddiiɓe goo no ɗaani, o newnanaali ɗum immagol juula. Heddiiɓe ɓen maayi, o okkaali ɓe balɗe haa ɓe juula o waktu ɗo. Yettaa mo ɗon. Si ɗum yawti, a yehi haa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A ƴetti ahadi hakkunde maa e Allah, a wi'i, "Allah, ko an tun mi rewata, ko an tun mi ɗaɓɓirta ballal." Ko ɗum waɗi neɗɗo fof, neɗɗo yo eto tafsira ko woni janngude kon. Taa si hiɗa janngude Faatiha, hiɗa anndi ko wonɗaa wowlude kon. Si a anndi ko wonɗaa wowlude kon tun, a annday jaka no woodi mo wonɗaa yewtidude. Ko waɗi non, so a wi'i, "Ko an mi rewata, ko an mi ɗaɓɓirta ballal," an tigi e hoore maa a annday jaka goɗɗo no darii yeeso maa, hiɗa nanndi. Te Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam addani en hadiisul qudusi, si tawi jiyaaɗo o wi'i, "Alhamdulillahi rabbil alamin," Allah wi'a, "Hamadani abdi," jiyaaɗo an on yetti lan. Si yehi haa a inni, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," Allah wi'a ɗon, "Hada ahdun bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al." O wi'a ɗum ɗo, a wi'i Allah ko an men rewa, ko an men rewata, ko an men ɗaɓɓirta ballal. Allah jaabo ma ɗon, ɗum ɗo ko ahdi hakkunde an min e jiyaaɗo an on. Jiyaaɗo an on no woodani mo kala ko o tori. Jaka non, neɗɗo fof nde hiɗa juula, foti tafsirde, hara hiɗa anndi ko honɗum wonɗaa yewtude ka nder julde ma. Anndaa ko goɗɗo wonɗaa yewtude. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, ka townuɗaa ɗe juuɗe, wiɗaa Allahu akbar, rido on iwii yeeso ma, hakkunde ma e Joomiraaɗo. Ka waɗɗaa ni, a towni rido on. A wi'i Allahu akbar. Kala ko townunoɗaa fii mum ka aduna ɗo, a holli Joomiraaɗo hino juuɗe ma ɗen, a laaɓi pos, a liɓii fii mum. Foti ko tele ndaaraynoɗaa, foti ko ballon ndaaraynoɗaa, foti ko ñoongo waɗaynoɗaa, foti a yeeyayno woni. A yehii a darike yeeso Joomiraaɗo, a waɗi ni, Allah hino lan min, hay e huunde mi jogaaki. Kala ko mi townuno fii mum ka aduna ɗo, mi liɓi, waɗani Allahu akbar. A liɓii fii fow, si wonaa kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. O tammo ƴettuɗaa, jonnituɗaa mo ɗo, kan kadi sabu teddingol ma, o wirta yeeso makko ngon, o fewta e ma. Jooni non, so a yeƴƴitorii nano ma ñaamo tun, Allah wi'a, "Eh, jiyaaɗo am, est-ce que no ka aduna ton on ɓurɗo lan moƴƴude haa ndaaraa mo accaani min?" Jaka de, musiɓɓe, neɗɗo no foti heɓude needi e nder julde muuɗum. Si a darike hiɗa julde, yo taw hara ka sujjataa ɗo waɗɗaa gite maa ɗen e muuɗum. Tawa hiɗa miijitaade aayeeje Qur'aana ɗe wonɗaa janngude ɗen. Hiɗa miijitaade ko ko wonɗaa gollude ɗo, Allah jaɓay kaa o jaɓataa. Tawa ko ɗum woni maapunde maa nden. Tawa ko ɗum woni maapunde maa nden. Hara a waɗaali sifa julde, neɗɗo gooto juula haa gayna, almaami on falji ɓe salmini ka tati. Ɓay ɓe salmini, jamaa on fof hakke ɗuuɗugol miijooji mun ɗin, ɓe anndaali woni timmaali. Mawɗo goɗɗo no jooɗinoo ɗon, bunɗo. Himo jogii butikaaji nayi. Wanaa bunɗo kay, ko butikaaji nayi o jogii. Kanko, si ɓe immike ka darnde aranere, ko ɗon o woni kalkilde fii butiki arano on. Si ɓe yehi ka darnde ɗimmere, o kalkila ɗon fii butiki ɗimmo on. So o yehi, ko honno ɓe kalkiliroyta? Ka tammere wano non, ka nayaɓere wano non. Tawi kanko ka hikuruure tammere, ko ɗon o ñoƴƴi. Ka butiki tammo o woni. Ɓay o inni en falji, ɓe inni o en faljaali. Ɓe inni o an ko honno an tun wiirɗaa en falji, jamaa on ɗo fof en faljaali. O inni min hino woowi, si hiɗen juulude, si en darike darnde aranere, mi fuɗɗoo ɗon kalkilde ko honɗum mi yewtidata e ɓee ka butiki an aran. Ka ɗimmo kadi wano non, ka tammo wano non, haa ka fewndo almaami salmini, hari ka tammo mi woni. O yi'i. Kono non gooto kala ka ko woni ka haqqille mum. So yi'i tun goɗɗo yehi juulugol, hiɗa maa ko nayi juuluɗaa, maa ko joyi, a timmini maa a timminaali, waawa faamude a jonnitaali julde nden haqqeeji mayre. Jaka non neɗɗo ka sujjataa ɗon, ko ɗon fotuɗaa ndaarude. Anndaa ko yeeso mawɗo on, mo anndanɗaa hoore maa, alaa mawnuɗo ɓuri mo, ko yeeso Allah dariɗaa. Allah mo anndanɗaa hoore maa, si mo faalanoo hannde, o ittay en ka hoore leydi ɗo, o adda woɓɓe goo. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala. Ɗum non, si tawii a warrii ni ka julde maa, ko toriɗaa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala kon, o waɗan. Si tawii ko moodi maa woni alaa e moƴƴaade e maa, toroɗaa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, yo o wurtu ɓernde moodi maa nden, yo o fewnu moodi maa, yo o fewne. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala jaɓana ma du'a. Gooto fof ko problème maa mo jogiɗaa on, ko on ɗon torortoɗaa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, laɓɓinaa ɓernde maa nden, o waɗane ɗum. Ɓeynguure maa nden feewa, ɓiɓɓe maa ɓen feewa, juula no haani juulorde ɗum. Toroɗaa Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, Allah fewnanan ɓiɓɓe am. Si ko moodi maa, Allah fewnanan moodi am. Si ko ko debbo on woni feewaa, an gorko on, toroɗaa Joomiraawo, juulaa no haaniri non, toroɗaa mo yo Allah fewnane debbo maa on, yo fewnane ɓeynguure maa nden. O yi'i si tawii julɓe ɓen ɓe moƴƴii, gooto kala haray no jogii bénéfice e ɗimmo muuɗum on. Gooto kala no jogii bénéfice e ɗimmo muuɗum. Ɗum no, musiɓɓe julɓe, ko laabudda wattane yilla, haray yeebaaki nde julde. Julde wi'ɗen ko rendez-vous hakkunde jeyaaɗo e joomi muuɗum. Ɗum non, so a juulii subaka on, a gaynii, ka a iwii ɗon, si tawii ka suudu maa wonɗaa yaade, maa ko marché, maa a artii marché hiɗa jooɗii hiɗa defude, maa a sa'ay woni nenni, maa a ƴoogay woni, toujours wata iw ka haqqille maa ɗoo dey, 1 heure aray jooni, hiɗa jogii rendez-vous hakkunde maa e Joomiraawo subhaanahu wa taala. Si 1 heure ɓe yoni, te pellet a yahay kadi daroɗaa yeeso makko, waɗaa compte rendu. Waɗaa compte rendu, jogoɗaa ɗum ka haqqille maa. Si tawii ɗum ɗon tabitii ka haqqille maa, gila ka salminɗaa subaka, ɗoo yo 1 heure yonu, a suɓay ka jooɗoɗaa, a suɓay ko haalaa, a suɓay ko ñaamaa, a suɓay ɓe wondaa, a suɓay ko ndaara. Ko waɗi non, en wi'ii ka aaya Qur'aan, wata en yejjitu naane. Joomiraawo, "Inna aleykum la haafidiin." Pellet no e dow mooɗon reenuɓe on. Enen wanaa police maa gendarme maa ɗuma huleten de. Julɗo kala julɗo, neɗɗo fof neɗɗo himo wondi e militaire makko, mo wondi e gendarme makko, mo wondi e police makko. Ɗee tere. Ko waɗi non gite ɗen yawmal qiyaama lanndoyte ko honɗum ndaari. Juuɗe ɗen lannde ko honɗum meemi. Hunnduko kon lannde ko honɗum wowli. Ko honɗum ko ñaami. Reedu ndun lannde haa koyɗe ɗen lannde honto yehi. Haa awra neɗɗo.